Onon kam mi wayri nande o ɓiɗɗo gorko de. Amadou. Julde heddo une semaine tan o ɓiɗɗo gorko majja. Mami noddu mo téléphone. Allô, bébé? Mon cœur. Ko min ɓuri. Wallahi no woɗɗi haajuji tan. Sinon sa- Ɗe balɗe fof min nanani ma. Ah, ɗum wona laawol. Min aɗa anndi ko mi an jiɗmi. So min nanani ma tan waɗat kam manqué. Kono noon mon cœur, ɗum ko jiɗnomi. Aɗa anndi kam julde ari. Déjà ñootol moom mi waɗi réglé, mi waɗi réglé ñootol ngol. Heddi tan ko 80 000 tan jiɗnomi. Holɗum min? 80 000? He? 000, mi sooda heen cheveux. Holɗum fa? Cheveux daɓɓo tan, aɗa anndi tan. No mbaawen huccindirde. Cheveux, cheveux goto, cheveux. E cheveux tan, cheveux tan jarata 80 000. No waɗi ni 100 000, mais mi yiɗa ko tampilma 80 000 tan. Eyi, eyi, mi nani ko mbiɗon. Aɗa anndi holno mbaɗten, ha? Sa kuppi ɗo, sa pari, sa kuppi. Numéro mo aɗa waɗi mumtude e téléphone ma. Eyi, mumtu mo. Non, mumtu mo tan. Kadi hakkunde men no waawi haɗde ɗo, a nani? Yo haɗ ɗo. Hakkunde men. Hakkunde men yo haɗ ɗo, Amadou. Amadou, allo? Ay. Ay, jam. Salamu aleykum, wa aleykum salam. E can nganndu ma, mbiɗo wiya haalde mi haala sobo 80. Ɗum haalde e sukaaɓe rewɓe.